korkade sona ene wuri min dawra ko wurtoji somin garti somin gara ha e maayo he min mbawa hebde ɓuwol ene wuri kam vraiment ene wuri trop no min komin soforoɓe somin gomi wurtoji il faut min jippina bagage o min gara ha gayna min mbawa dañde komin jiiɗi ko ɓuɓol ngol min jiiɗi ngol il faut min gara ha e maayo he so wona dani gila min dawi Dakaru koye lawol min gonno kono so wona no ngoɗo maayo hande somin jettima min mbawata wadde hay hunde ngulekine tampini min no fewi ngulekine tampini min no fewi so wona ngoɗo so wona tan min gari ɗo e nder ndiyam min mbawa foftade min mbawa dañde min ɗanori vraiment ne wuli no fewi en tampini min ngulekine heewi doole ayi ɗum joɗo ɓandam ndu fona on peinture ko chantier gimmimi direct kono somi liggima ha woni 1 heure quelque tan kadi mi nattat wawde wondude somi arani ga mi dañata jaam wonɓe wuroɓe hay mi anda ni vraiment no ɓe goniri toon woni wuli no fewi vraiment min jurmiɓe tawi ko gonga kay wonɓe mbawa arde gaɓe eɓe tampi o ɗo kadi sumari ɗo tan kadi probléme ala an kadi kay somi yi ndiyam ɗon kan kadi haala gasi mbaɗa ndiyam ɗam mayi to nguleki ala yi ɗum kay certain o ɓuuri kilim kay kilim kay ko ɗo kay ɗen moƴƴani ɗo kay ɗen jettama non nani ni tan ɗota en ha ɓandu ɓuuɓa hay sa hori ala probléme hayso joni jaaɗa wuura a dañata probléme ɗo kay c'est bien mama ko ɗo min goni min doga nguleki min goppi golla men noon min mi uddibiri kam mi ari ɗo nguleki ko noon nguleki de no wuli machallah kono mboɗa wiide kadi yettere Allah hikka ɓuuri seɓorde rawane eyyi pour kam vraiment yettere Allah kam température gonɗuɗo rawane o kam hikka ɓuuri seɓorde kono ene boni ros eyyi sa yino kadi ɗo wawi puɗɗo golle muɗum mari ha ga kadi fuybade wallahi ko magga ga jammo heɓoto wonande wawɓe arde ga ɓe mbawa arde ɓe kadi muñira Allah quoi yimɓe gona ndiyame 2 heures de temps 3 1 heure de temps après ƴeeŋa keɓe ndes leɗɗe leloɗano walla jewta